Alhamisa jo habre lewru jego habru hitanuji ɗiɗi nogas e joyi lattoto ɗum nyalomare arfa. Ngam man ankateren ɓe leddi Cameroon ɓe fuu ɓe hauri ɓe waɗi jonde ɓe tawaki ambassadeur leddi Cameroon taitiɗo ha leddi Saudiya e ankateren fere-fere dalila taskara noi ɗum fa'irto no ɓe kawrata. Bangiɗon bo kadi taskara ka ɗo waɗi nyalomare nde ɗo ngam kala ɓen fuu yaɓe hijju fa'iri Mina ton ɓe mbalata hande ngam jango to jam tammi latugo ɗum nyalomare Arafa. Ngam man en ɗo siptorna julɓe taweteɓe nder lesdi dunyaru fuu en andi ɗum nyalomare tilimde kadi taɓe woyta waldugo be anniya ko larani sumayen. En andi woɓɓe bo ɗo suma kondu dari. Allah fondu en, Allah jaɓan en.